suratu tawba madaniyatun won wiiɓe ko ndo madina jippi aaje ko temedere capantati walla aaje temedere e nogas e jeenayyi on temedere capantati o kam ɓuri lollude o wi simode noon walam tuktab fiha al basmalatu basmala windaka e mayre li annahu sallallahu alayhi wa sallam lam yu'mar bi dhalika wa lam ya'mur bi dhalika wa yamirani dum kama yu'khadhu min hadithin hono no nangirata bangi hadith wa ana rawahu al-hakim wa akhraja fi ma'nahu yaltini ma'nahu ala anna al-basmalata amanun de wonno basmala fista ko holare wana de do non wana dum ittata ha nazala li raf'il amni bis sayf sabu rasul sallallahu alayhi wa sallam de aya o jippi parande ari de hankandi ko holare ala autorisation kefere juldo natti Allah yuko dum natti julbe hefere be der certi monta hawride ha ce ko an huzaifata o wi huzaifata ibn al-yamani o wi innakum onon tusammunaha surata tawbah o don ginnire de do simore surata tawbah wayi wana o wi de kayre wana surata tawbah furiyede ni wete ko suratul azab ko simore lette wonande hefere be wa rawal bukhari an al-bara o do gorko wi o itti hadith o koy bara'u hadith o ko rasul sallallahu alaihi annaha akhir surati nazalat o wi de do simore to makko kanko ko de wattindi jippade won wiibe non won wi wana kayre o wi hadhihi le simore bara'atun ko kisnagol min Allah ummarade Allah wa rasulihi ko kisnagol nelaado Allah wasilatun yettoytor kisnagol jettoytongol ila alladhina fewde ben ahadtum be ngaado ndirno don minal mushrikina hefere kefere fof ko fotino lebbinay walla bura don hankandi gene fiftota firtima Allah wi onon heferebe be fasihu jehe e leydi ndi odon kooli jehe fil arde e leydi he arba'ata ashhurin fodde lebbi nayi mi dacceni on lebbi nayi arwande nde ko yaawa e haran e saftaran e lewru taste ndu faami nde wonno won wiibe kadi ko sappo saftarandu nde wonno nden hitande be kajji koye sappo saftarandu nden hajju wonno fama hajju wona taskira waɗanno de ne adorno afami wa anani wa alamu ngande annakum onon heferebe hayso mi dacceni on gore ngorini ngande kam ghayru mu'jizillahi on gona dodobe lette Allah wa anna Allah wande Allah kay mukhzil kafirina kanko woni koynowo hefere wa adhanun de do simore ko gandin gor min Allah ummarade Allah wa rasulihi enelado Allah ila nasi fewde yimbe yawmal hajjil akbari nyalawma hajju mawdo nyalawma julde taske wande anna Allah bari'un omo hisni من المشركين هفرب آدج من ورسوله نلاد الله كين حسني هفرب آدج من أي أودو آي كدو أنه فدي أو آي كدو أنه جتا أن الله بريء من المشركين بنبينه ورسوله بريء من المشركين ورسوله Allah ene hebi ene hisni e aadi heferebe ene hisni ene Allah sallallahu alaihi wasallam tawa dum fewani wiyama ko seyna ali nani goto e sahababe ene dursitoro non wi anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasulihi sabu ƴewde minal mushrikina o wa rasulihi adfe e minal mushrikina mbiene feewi kanko oɗo seyna ali no haalan rasul sallallahu alaihi wasallam dum do so fewde naka feere ay wodano wayoy sabu dum do fewani be mbadi feere non ko wonti anna allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu kadi anna allaha kadi bari'un wa rasuluhu kadi bari'un Allah omo hisni e heferebe wa rasuluhu kadi bari'un minal mushrikin nelad Allah kay hisni aadi hefere famide
ɗum woni anna allaha bari'un wa rasuluhu kadi bari'un joni noon on saha nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woneli sayyidina aliyu nden hitande pergo makko ne yaara duuɓi 9 ko yamiri sayyidina aliyu o ya ñalawma julde taske o ɗo mina ɗo yo sayyidina aliyu yo janngo aya oɗo yo haalanɓe wo Allah ya hujja ba'da al-ami caggal nde ɗo hitande so ɓenni kefeero wonta hajju ha cekke jogo ɗum wala ya ɗufu bil bayti uryanan kala keddiɗo ɓandu meru wonta wango suudu kaaba andi hefde ɓe kajjanno eɓe kajjide julɓe ɓe eɓe mangodono e julɓe ɓe keddo coogeje ɓe gona yaade Allah noon jippini oɗo aya kefeero hanka noon naata sundu yo woɗɗude hoɗo laaɓa seyna aɗa yeyni ɗum mina ɗo ñande hen o wi fa in tubtum so on duttima on goppi he kefeeru fa huwa khayrun lakum ɗum ɓuri moƴƴande on wa in tawallaytum so on dunkitima galimana fa'lamu gande annakum no onon ghayru mu'jizillahi on gona daɗoɓe Allah o bassir habru alladhina no ɓen kafaru yeddunoɓe habruɓe bi azabil lati alimin ɗe ganda ko musta illa alladhina ahadtum ono anani dey so wana noon ɓen heefereɓe ɓe gaadondirno ɗon illa alladhina ahadtum min almushrikina so wana ɓen heefereɓe ɓe gaadondirno ɗon to banggue rewoɓe jaleŋeji humma lam yanqusukum shay'an sarɗiyeji ahadi ɗi hay huude ɓe gustanano en hen ɗum walam yuzahiru ɓe ballodirani aleykum e mon ahadan hay goto Allah wi fa atimmu ilayhim ahadahum ɓen ɗon timminene ɗumen ahadi mumen ila muddatihim ha mudda autorisation o timma e misala tan joni so tawi ayna ballanaɓe en badde mabɓe ahadi keɓe heefereɓe fodde lebbi 7 walla lebbi 9 en kaɓata e mabɓe eɓe gara e gure men eɗen jaaha gure mabɓe so tawi woodi haɓɓe meɗen ɓe kaɓata ɓe ballodirta e mumen enen ɓe ballata heefereɓe dow meɗen Allah wi tawde en gadiri e ɓen nan jogui kayitaji teppirtani aadi o ɓen ɗon goppe ɗumen e aadi mumen ha leedel mabɓe timma ha ko kalduɗo mabɓe ko timma so lebbi ɗi timmino hankadi gasi maslaha ala hanka kefeere julɗo gonta wonto maslaha so on aadi timmi ɗum woni illa alladhina ahadtum so wona ɓen ɓe gaadondirno ɗon e mumen minal mushrikina to bange heefereɓe summa lam yanqusukum shay'an ɓe gustanani on ahdi he hay huude e sharɗi ɓe gustani walam yuzahiru ɓe ballodirani aleykum mon ahadan hay goto e heefereɓe ballan ɗum e moɗon fa atimmu Allah wi timmine ilayhim fewde mabɓe ahadahum aadi mabɓe ila muddatihim fewde gasgol lajal ahdi mabɓe inna allaha Allah yuhibbul muttaqina Allah ene yiɗi hulɓe ɗum timminoɓe ahdi Allah wi fa idan salaka so tawi yalti al ashhuru lebbi al hurumu hormanteji so tawi ɗi gasi lebbi nayi ɗi o tagi ɗi so gasi Allah wi faqtulul mushrikina kaɓe e heefereɓe ɓe haythu wajadtumuhum kala ɗo tawɗon son tawi e makka mbare son tawi ɓe ko wona makka mbare fofo one ɗon dagnana lebbi hurmanteji ko haran e dewa haran ndo yawa e dewa yawa woni rajab e yawa e haran e taske ɗi mbite lebbi hormanteji ɗiɗo hoto kaɓe ɗe e mumen sodi ɓennino ɗayɗe gasi Allah wi wa khuzuhum nangeɓe ndaheɗ wahsuruhum dumbeɓe mbaɗeɓe embargo waqudu lahum jooɗono ɗeɓe kulla marsadin kala tomborde ɗo eɓe naata haɓe jetto tomboɗeɓe ɗon seɓe gari kele yumiraɓe mabɓe fa in tabu seɓe duttima ɓe goppi kefiru wa aqamu salata ɓe ñimni julde wa atawu zakara ɓe totti asakeje Allah fa khallu sabila goppe laabi mabɓe gasi seɓe gonti julɓe ɓe matti askude matti julde ɗo jultoni kono mbaɗeɓe haydara ɗacceɓe jahaji toon inna allaha Allah ghafurun Allah ko jaafotoɗo wonande tuɓɗo rahimun jurmotoɗo wa in ahadun minal mushrikina so tawi goto e heefereɓe istajaraka ey wa in istajaraka ahadun wa in istajaraka ahadun so tawi hoddinima mama goto minal mushrikina e heefereɓe arema yidde hebde autorisation yiɗi visa arema ɗo wuro ma ɗo en yiɗi hebde visa
pour wawa arde wuro ma ene liggo tawa haɓetaki tawa waɗetaki ene wona ɗon woni ko ɗum firtata visa aɗa ara leydi janandi e gona ɗon mo kolluɗa fof ɗaccuma ɓenna so goto maɓɓe noon arema ene darta visa pour yidde arde wuro hene golla on kaɓata e mum haɓata e moɗon fa bisimilla fa ajirhu holnumo tottumo autorisation hatta yasmaa beele o heɗo beele o nana hatta yasmaa wona ha o nana de ko beele o nana kalamallahi haala Allah nde wonno o meeɗa nande o anda ko Allah wi omo yiɗi noon wonde wuuro he pour beele o nana ɗum tan ɗum ɗaccuma o wona ɗon o nana so nani yama ko nani ko wodano way saabu neɗɗo wawa jabde ko anda wonan tan nelaɗo ari Makka walla nelaɗo nana Madina ne wiya ni wiya o meeɗa nande ko haalata o anda kanko no yante huuɗaɓe tan mbi o ko ni way ko ni wata kanko yante no kanko no kuuɗaɗo joni noon o wi omo yiiɗi arde wuuro he o wona hen o wona e nder wuuro he o heeɗo ko haalete ko hokkuma kay so fini omo dawa galle mamo heeɗo attasma kalamallahi so heɗima ha o weltimo yiɗi hoodde Allah wi humma ablighuhu yettinoymo ma amanahu hoolorde makko tottuma kayit kadi somo hoota o jeeya ko Agnam Siwol hakkude e Agnam Siwol ko julɓe ɓolɓe goni ɗo Agnam Siwol ko hefereɓe goni toon o ari o woni ɗo ha o yiiɗi hoodde Agnam Siwol hokkuma kayit autorisation ummorade ma walla mbaddamo e gendarmerie o so wirtima ene ballanaɓe so jii aɗa wonde a gendarmerie tan ɓe mbiya ko laamu wonde walla so tawi o rokkama autorisation wuuro fof ngo wirti so tawi jomum padde mamo holla ɗumen wonde ko nelaɗo Allah tottimi autorisation nani tampon muɗum e signature muɗum ko ɓenna non laamuji ko ɗon mbaɗata non ɓe mbaɗata sa ƴetti autorisation ɗo joni ɗo siwol ɗo a waɗanama tampon ngaji a yeehi ɗo biyel gurel uɓadi woodi ko mbaɗanma hen a tacci kaheɗi to woodi ko mbaɗanma ɗon ha nuwa soɗa ha nuwa diɓo ɗo bisɗa fof a wallat tan ɗum wiyete autorisation ko julɓe gadi ɗum jogade ko julɓe gadi ɗum jogade wona ɗum ɗo ɗum ko ñemtinde ko l'islam kala ko woni e laamu aduna ko l'islam ñemtinta fof adinoma ɓenni gasi summa ablighuhu ma'manahu yettinoymo to hoolorde makko o fay ko nok sotto no yiiɗi yaade o wallete ɗo ay fof wiya ay ɓenni famin mbimini zalika ay ko haala ko holko woni sababu Allah wirdemo noon ya waɗir noon bi annahum sabu kamɓe qawmun to ɓe yimɓe la ya'lamuna ɓe ganda diine Allah mo anda diine Allah ay soko heɗo haani neɗɗo mo anda heɗete accete heɗo beela anda oto wiya yo ya ala yo won ɗon yo heɗo kayfa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allahi wa inda rasulihi o wi kayfa yakunu o wi kayfa hol yakunu lil mushrikina no laataronto hefereɓe ahadun ahadi endallahi to Allah ko ende rasulihi to nelaɗo Allah firti ko ɓe jogota ko ahadi kefeero jogota ko ahadi la yakunu wonata kefeero wawa jogade ahadi to Allah wawa jogade ahadi to nelaɗo Allah kefeero nangata ahadi so kefeero wiyama ko kumno waadi wona gonga so humni adi ga wona jul sabu alastu bi rabbikum jaɓani ɗum on yeddimo so wiyama hefereɓe ne kumna adi ko gadun fof ɓe mbaɗat ɓe fenat ɓe i maɓe jampi o ɓuurma noon ɓe jampi ko Allah Allah ɓe gadodurno e mumen ɓe gona julɓe mbi ɓe gonani an so tawi mbaddena to ɓe kumnanima adi ko firti e hefereɓe ne kumna pourtant kamɓe ɓuuren jogade adi so ɓe gadde pourtant kamɓe kefere ke jogade adi mata ko wonko ɓe dartata ko an woni mo famani ɓe nder ko haaju mabɓe kamɓe ko haaju ɓe darata wona aadi ala aadi ala ɗo kefere ala aadi illa alladhina ahadtum so wana ɓen ɓe gadodirno ɗon ɗumen indal masjidil harami ɗo suudu Allah hormanteru ila yawmal hudaybiyati ɓen ko Qurayshenkoɓe ɓen ko ittitinaɓe ɓen famastaqamu lakum ɗon ɗo ɓe ñimnani on ahadi ɓe pirtani fastaqimu lahum on ne ñimnaneɓe kumnaneɓe inna Allah yuhibbul muttaqina Allah en yiɗi hulɓe ɗum kayfa wa in yadharu alaykum holno laatorontoɓe ahdi sabu kamɓe wa in yadharu alaykum so tawi ɓe peeñi e dow mon ɓe nangi on la yarqubu fiikum ɓe gaynata ɗo mon ɗo illan jiidigal ɓe ndenata jiidigal hakkude mon wala zimmatan ɓe ngenata ahdi hakkude moɗon ala ayi bal yuzukum mastadahu kala ko ɓe mbawi ɓe mbaɗata moɗon to banggue ko metti kefeero kala ne nanguma oɗon jiidi ala
ahdi ala ɗum woni kayf holno ɓe jogorto ahdi wonande on wa in yawharu aleykum seɓe peeñi e dow mon yaani seɓe nangi on la yarqubu fiikum ɓe ndenata ɗo mon ɗo illan jiidigal wala zimmatan wona ahdi ɓe ndenata yurdunakum jiiɗaɓe ɗo eɓe beltinira on bi afwahim kunude maɓɓe ɓe kaala ko weɗi konguɗi belɗi kono noon wa taba ene sali ɗum ɓuluɓuhum ɓerɗe maɓɓe konguɗi ɗi koɓe kalta kunude ko ɓerɗe ɗe ko kaala ko hulɓini wa aksarum ko heewi maɓɓe fasiqune ko fasiqel kewe kefeɗe ɓe goɗani a faami istaraw ɓe gostitima bi ayatillahi qur'ana allah zamanan kalisal qalilan seeɗa fasuddu walla fasaddu an sabilihi ɓe paddi diine allah innahum kamɓe sa aboni ma kanu keɓe laatino yamaluna ɓe golla la yarqubuna ɓe ndenata fi mu'minin e julɗo illan jiidigal wala zimmatan wona ahdi o ulaika ɓeɗo humul mu'taduna ko ɓe goni yewtuɓe ko dagui fewde ko har fa in tabu se ɓe duttima ɓe tubani allah wa aqamu salata ɓe ñiiɓe julde wa atawu zakara ɓe totti asakkeje fa ihwanukum hankante ɓe goni musidaɓe mon fi diine diine so ɓe gonti julɓe kay onon jiidima bab allah wi woni fassilu emin peññina ala ayati dalillaji gotin paago hattan amen li qawmin wonande yimɓe ya'lamuna ɓe ene ganda allah wi wa innakasu aymanahum soɓe pirti aadiji maɓɓe gondoje ɗe ɓe gonnoɗe soɓe pirti min baadi ahadim caggal aadiji ɗiɓe gadodirano ɓe pirti gondoje ɗe siññinama ɓe pirti waɗa anu ɓe batti aybinde fi diine koɓe diine mon allah wi faqatilu a immatal kufri kaɓe e heefereɓe mawɓe ɓe innahum saabu ɓen la aymana lahum ahdi alana ɗumen ɓen ngala ahdi kaɓe e maɓɓe la allahum beele jo kamɓe yantahuna ɓe kattaga kefe ala to qatiluna onon kam ko haɗi on kaɓoɗon kaɓe ɗon on kaɓetaki ala tuqatiluna on kaɓeta on kaɓata qawman yimɓe nakasu firtuɓe aymanahum goɗoɗum o hammu kimmani bi ihrajir rasuli yaltinde nelaɗo allah sallllahu alih w sallam ko haɗi kaɓone ɓe ala o ko tahdid ana tahdid kaɓe ɗe allah woni ko hirjinde yimɓe kaɓe wo hum kamɓe bada'ukum kamɓe gadi kamɓe puɗɗanno on hare awwala maratin to arwande lawol hol ɗum bani khuza'ata en khulafa'ukum ma'a bani bakr bani bakr en khuza'ata leñol khuza'ata ɓen ɗon ko heefereɓe gonno kono noon keɓe wadduɓe e nelaɗo allah ahdi kala kaɓowo ɓe kaɓata e nelaɗo allah kala kadi kaɓowo e nelaɗo allah ɓe kaɓay mum bani bakri en kañum en ko wadduɓe makkanaɓe ahdi kaɓata e makkanaɓe kala kaɓowo e makkanaɓe e balla ɗumen makkanaɓe ne kala kaɓowo e mabɓe ene balla ɗum e ballaɓe so wona en jangguino so tawi on gadodiri e yimɓe on badde mum ahdi so ene kaɓe haade ɓe kaɓata ɓe on baddino amen aadi on kaɓata e mumen on ballodata e mumen so cuulɓe woɗɓe mbi on gara jahono ɓen janoyone ɓen hono ndi he wona jangguin ɗum joni joni bani bakri en ɓeɗo koye makkanaɓe gondi joni noon mouhammadou rasul sallah sallam o wadde makkanaɓe ahdi ɓe kaɓata makkanaɓe kadi mbimo ballodirta e kaɓowo e makko kala kadi mooliɗo e makko kaɓata e mumen bon makkanaɓe janfi bani bakri en kaɓe bani khuza'ata en makkanaɓe janfi ballo bani bakri en bani khuza'ata en ɓe jiiɗum noon kañumen ngari ga nela sallah sallam ga kabri ɗum wonde bani bakri en nana ngari ene jogori yande amen ene kaɓa makkanaɓe nana jogori yande amen ne balla ɓe ɗon wonde nelaɗo yalti wi so tawi mi wallano hoto allah wallam en datu taw isaji a nasrullahi qiso nan toon ɗum addi fatu makka ha ɗum waɗi ha nelaɗo natti makka warso ko bali obligatoire ɗum addi ɗum nelaɗo naddi toon nelaɗo wi tawde ko noon so ɓe jamfimama mi somi wallani on hoto allah wallam hande nelaɗo hatti woni e dasde wudere mum e laawi ha woni ha yetti madina ha yetti makka kisnati allah wi kaɓe mabɓe o hum bada ko awwala marratin kamɓe puɗɗanno on haare ko adi hol ɗum ɓe jaltini on wuuro man ɓe pi on ɓe mbaɗi an kala huuɗe ɓe mbaɗi on kaɓe mabɓe pourquoi ɗo goppa ɓe a tahsawnahum walla on kulɓe onon julɓe wallahu allah noon a haqqu an tahsawhu so ɗon kuula kuul allah
ɓuri hande nde kuloton ɗum so ɗon kula Allah ɓuri hande nde kuloton ɗum ɗum noon koto kaɓe oɗo goppe habde mabɓe kaɓe e mabɓe in kuntum mu'minina ɓayde kon julɓe qatiluhum kaɓe e mabɓe yu'azibuhumullahu Allah leptiraɓe saabu haare mon e mabɓe ɓe aydikum e juuɗe mon anani wo yukhzihim Allah hoyniraɓe taheede e foolede wa yansurakum Allah walla on alayhim mabɓe wa yasfi Allah sellinira sudura ɓerɗe qawmin yimɓe ɓe ganduɗa mu'minina ko gonɗi wo yuzhib Allah itta gayza tikkere qulubihim ɓerɗe mabɓe wa yatuba Allahu Allah jaɓana tuubu buy ala man yasha mo wela kala e mabɓe jaɓɗo Allah caggal ɗum Allah jaɓanu ko en Abu Sufyan wallahu Allah noon alimun kanko woni ganduɗo hakimun ñeñuɗo Allah wi am hasibtum onon julɓe ɓe on cikkat an tutraku oɗon goppe walamma ya'lamillahu tawa Allah suwa andude allazina no ɓen jahadu minkum ɓe ganduɗa ene kaɓe e moɗon Allah woppira on ni tan oɗon ndeeƴi tan oɗon noosa tan oɗo wiya komin julɓe tan kasi ala wana noon Allah wurta ka yimɓe naata hoore foode taw ko hefere ɓiye hoore fonnaɓe jalte ƴeewe so won bakkiltoɗo woppude maaro suppamen haɓoya mabɓe on saha wakkiliɓe jeehi fof wiye ko julɓe e diɓɓe won ko cooɗo kadi weeji ko noon Allah waɗata nde l'islam feeñi nde goto e komo julɓe tan e jiiɓoyto noon ko o yalta o natta walam yattakhidhu taw jogitaaki min dunillahi to Allah ko wana Allah wala rasulin jogitaaki ko wana nelaado Allah walal mushrikina walal mu'minina jogitaaki ko wana julbe walija tan corkorgal taw ko julbe tan jogi haajuji jogi haccan koy Allah e nelaado Allah mo wana julbe fof ngala hen haaju ko ben wallahu Allah khabirun ko kompitido bima ta'maluna ko gollata ma kana lil mushrikina hananani heferebe be an ya'muru min gurtinta anani de masjidallahi juma Allah walla masajidallahi ko de jangine wan woni sababu o ko anna jama'atan min ru'asa'i quraish dental mawbe quraish ko ben bennino gissa o jonjoni usiru yawma badrin enda hanoma nyalawma badri minhumul abbas ammu rasulillahi abbas bappaño nelaado Allah ne tawano nyade fa aqbala alayhim nafrun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yu'irunahum bishirk o wi dental e julbe be paye mabbe be tonga e be kebi yeso nelaado Allah ene ngaybinabe ene pelabe hol dum ene peltabe wonde hefere wa ja'ala aliyu ibn abi talib sayyidina aliyu natani hankadi wabbiqul abbas omo furo bamba ko abbas omo fupto dum holko woni sababu bi sababi qatl rasulillahi sabu habde enelaado Allah wa qadi'atu rahimi e sabu tajji endam faqala al abbas abbas hebbiti wi sayyidina ali an e wondibe mabe malakum tadhkuruna masawina wa taktumuna mahasina onon kam ko hebi on kala son tan ko min badi ko boni kono ko min badi ko moji ko on kalata faqila lahu wodi biido ma an wa halakum mahasinun yati odon jogi ko moji won ko meddon wadde ko moji kala na'am aha nahnu afdalu minkum abbas hebbiti wi minen buri on sabu na'murul masjidal harama e min gurtina suudu Allah hormanteru wa nahjubul ka'ba e min liggono suudu ka'ba wa nasqil hajija kala kajjoyde e min jarna dum wonu fakkirani kala dahaado e min kobbito donc do abbas o haali ka haal nde wa haali Allah jippini aya o Allah wi ma kana hananani kay lil mushrikina heferebe an ya'muru ne ngurtinda masjidallahi juma Allah sahidina tawde ene ceedi ala anfusihim e dow bil kufri kebe neddo kefere ne way wurtinde juma ulaika Allah wi be do habidat boni a'maluhum golliji mabbe di mbadata di falle mojjede wa haaldude fu hadide mojjude ko asardi o fewanto ko finnari be do kay koy jeygol o be do khaliduna chasara Allah wi inna ma ya'muru masajidallahi ay wurtinda jumaaji Allah
Allah wa man amana billahi ko on gonɗinɗo Allah wal yawmil akhir gonɗini ñalawma cakkitiɗo wa aqama as-salata ñiiɓi e julde wa ata zakata totti asakala walam yakhsha taw hulani hay goto illa Allah sawana Allah fa asa yama joɓe ulaika ɓe comme an yakunude laatoto minal muhtadina taw koye fewɓe jeeya ay gonɗinɗo Allah gonɗini ñalawma cakkitiɗo hoori aski eywa masalan juuli hulani hay goto sawana Allah o wane wawi wonde malla pewɗo wala woni rasul sallallahu alaihi wasallam wi idha ra'aytumul fata ya'tadu ila al masjid fashhadu lahu bil iman wi so tawi on ji sagata ene yaaco fewde jama kala waktu ko ceedo demo ko juul sabu ko Allah wi non Allah wi aja'altum mbele on mbaɗat onon heefereɓe sigayatal hajji jarnugol hajjoɓe wo imaratal masjidil harami e wurtinde masalan suudu Allah hormanteru ndu pentirde ɗum en rattade ɗum en oɗon nandidina ɗum kaman amana billahi no kon gonɗinɗo Allah wal yawmil akhiri gonɗinde ñalawma cakkitiɗo wa jahada haɓa fi sabili dine Allah Allah wi la yastawuna indallahi ɓeɗo portato Allah ɓe gona goto rattade suudu kaaba tan pentirde suudu kaaba tan yarnude kajjoyɗo tan taw ko ɗon tan kaɗɗa aɗa nawda hoorema e gonɗinde Allah juulowo korowo ɓe oɗon kon gotum Allah la yastawuna indallahi ɓe potani to Allah to ɓe potani de wallahu Allah la yahdi qawma zalimata yimɓe ɓe ganduɗa ko heefere ɓe ɗum no wiruno ni Allah wimo ala jiida alladina no ɓen amanu ɓe ganda enen gonɗini Allah wa hajaru peri wa jahadu kaɓa fi sabilillahi e dina Allah kaɓira bi amwalihim e jawɗele mumen wa anfusihim e pittali mumen Allah wi ɓeɗo a'zamu ɓe ɓuuri mawnude daraja tan daraja indallahi to Allah ɓeɗo ɓuuri mawnude daraja to Allah to ɓe gona goto a'zamu daraja tan indallahi ko ulaika ɓe kay humul faizuna ɓe goni malaɗe sene darte yubashiruhum rabbuhum ene weltinira ɓe joom maɓɓe birahmatin minhu yurmede ummorade ridwanin e weluya wa jannatin e gese ɗe lahum fiha ene woodi ɓe so nder gese to na'imun nemaji muqimun duumiɗi ɗi ngalaɗo kaaɗi khalidina fiha seɓe naati on aljanna keɓe sasoɓe abadan ha cay inna allaha no lamɗo Allah indahu ene to makko de ajurun jobdi azimun mawdi nande de jobdi mawdi nannota Allah aya garo o jibbi ko fiman tarakal hijrata li ajli ahlihi wa tijaratihi biyanoɗo yo ya rewoya Allah yo ya ferana Allah e nelaɗo mum eywa masalan anani de joni noon wi wonde so yeehi eywa nden emin jogui guese dogilana nden guese ɗe bonat emin jogui guese masalan tulde cuddi nden guese ɗe coyat emin jogui no sambari emin jogui poré so min jeehi ɗum fo bonat ɓen ɗon Allah haaldat bitikaji amen nden kadi bonat eyyi ɗum so min jeehi min goppi galleji amen ɗi Allah noon ene jippina aya garowo Allah wi ya ayyuha alladina amanu hey moɗon gomɗinɓe Allah la tattakhidu hoto jogiteɗe aba'akum babiraɓe moɗon wa ikhwanakum e mawniraɓe moɗon oɗo jogiteɗe ɓeɗo awliya ko bandiraɓe wonande on inistahabbul kufra tawde ɓe cuɓi ko keferu alal imani e limanagal so bamma suɓima keferu weddo ɗum ladde so yumma suɓima keferu weddo ɗum ladde so tawi bande goɗɗo suɓima keferu weddo ɗum ladde Allah wi bande kefero woppu ɗum on jiiɗani andi ɓe mbi ko ɓe mbawa yaade babiraɓe mabɓe nanɗo yimmiraɓe mabɓe nanɗo mawniraɓe mabɓe nanɗo galleji mabɓe nder mona ɗi wi to fewi ka Allah wi soɓe cuɓi kefere ko goppeɓe wa man yatawallahum minkum kala mo wonde mabɓe e moɗon fa ulaika humu zalimuna ɓe mbiyete toñɓe ɓe mbiyete toñɓe
nde wonnoɓe mbi somin ɓe mbi ko julɓe jamnoɓe Allah perani ɓe mbi so tawi min peri jawɗele amen bonat emin joguino bitikaji bonat galleji amen jirbat temin taƴat enɗemeje amen Allah jippina aya garo o Allah wiɓe ɓul wiɓe in kana so tawi laatima aba'ukum babiraɓe mon jibinɓe on ɓe wa abana'ukum e ɓiɓɓe mon ɓe jibinɗon ɓe wa ikhwanukum e bandiraɓe mon worɓe e rewɓe ɓe wa azwajukum e suddiɓe mon ɓe ndesɗon ɓe wa ashiratukum e gorol mon koreji mon ɓe jiiduɗon ɓe wa amwalun e jawɗele iqtaraftumuha ɗe paggitiɗon ɗe wo tijaratun e ngaluji taksawna ɗi ganda oɗon kula kasada ha sontude ɗumen ɗe wa masakinu e koɗorɗe tardawna ha ɗe ganduɗa ene wela on ɗe koɗorɗe belɗe on joɗɗe on ɗe so tawi ɗeɗo koɗorɗe pop e ɗeɗo gueɗeɓe e babiraɓe mon e miñiraɓe mon e mawniraɓe mon e binɗe ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu so tawi ɗeɗo gueɗe ahabba ilaykum ɓuuri yiɗede ɗo mon onon julɓe ɓe min allahi Allah wa rasulihi ɓuuri yiɗede ɗo mon e nelaɗo Allah wa jihadin ɓuuri yiɗede ɗo mon e jihadi fi sabili e lawol Allah faɗɗa attum joɗɗon saabu ɗeɗo gueɗe mbasɗon ferde Allah wi fatarabbasu panduɗe joɗɗe oɗo jii hen joɗɗe malam joɗɗe paade kam ɗon ha cekke jogon hatta yati allahu ha Allah adda bi amrihi e yamirore mum ɗum ɗo Allah ko tahdidul lahum Allah ene hulɓinaɓe wallahu Allah la yahdi al-qawma al-fasiqina Allah fewnata yimɓe ɓe ganda ko fasiqeɓe laqad nasarakumullahu Allah wallino on fi mawadina hareji kathiratin kewɗi wana walde badri tan de Allah walli on badri walli on e bani quraysata en walli on e bani nudayri hen nonne kadi ciftore wo yawma hunaynin yalawma walde hunayni Allah walli on hunayni ko hakkunde Makka e Madina anani hakkunde Makka e Daifa ko ɗon hunayni woni ɗon hunayni woni ñande hen ko haɓi koye leñol no wiye hawasina koye lewru shawwal eɗen mbiyata kumtaran ida ajabatkum onon julɓe ɓe tumande haawi on kasaratukum kewgol mon ñande hen onon julɓe oɗon goni 100 ujunere julɓe kon 100 ujunere julɓe ñande hen hefereɓe ñande ko ujunnaji nayi dom mbiɗon hande ala bawɗo hawde min julɓe 100 ujunere julɓe ujunon nayon hande min nawa kefere ce Allah yi falam tourni nafani de ankum gamon seyna e huude kewgol mon gol ko bolle poyde ko kewal mumotiri wa daqada alaykum bitti e mon al ardu leydi bima rahbat yaño summa wallaytum ndumtiɗon mudbirina oɗon ɗum cagle mon ndumtiɗon doɓɗon enen de on dogi kon 100 ujunere de ujunaji nayi tari on de Allah wi ko mi wallata wona kewal Abu Sufyan tawa jaɓi Allah ñande hen Abu Sufyan jaɓi Allah koye fatu Makka kamɓe fof ɓe ndu heddi nela sallah sallam ene waɗi puttu ndenew wa laysa ma'ahu ghayrul Abbas wa Abu Sufyan ñande hen ala daro diɗɗo e makko so wona Abbas e Abu Sufyan nangi alkabeje mbam puccu ngomo haɓe heddiɓe fof dawdugi 100 ujunere ɗe fof tan pucci keedi yeeso berdel ndoga fefere ɓe ndiɗɗi men a faami wo fi ba'dullah sallallahu alaihi wasallam ñande wolde hunani wiyama ko temedere capantato e tato hen capanɗe jeegomo e jeegomo ko madinaɓe e diɓe ko ummiɓe Makka ko temedere e capantato e tato ko ɓen temedere tan neɗɗo hen capantato e tato ko makkanaɓe capanɗe jeegomo e tato e jeegomo ko madina naɓe kono haqqi o wiya ko ɗiɗo tan Allah wi ñane hen fa anzalallahu summa anzalallahu sakinatahu Allah jippini kuɓɓinigol mum ala rasuli e nelaɗo mum wa alal mu'minina e julɓe ɓe ɓe dutti kamɓe fof paati nelaɗo Allah ɓe Abbas noddi nela salam wi Abbas yo nodduɓe yo yeynu wulla ɓe ngara wiyama ko Abbas wa kana sayyitani yusma'u sawtuhu min nahwi 8 amyalin wiyama so wulli ene nane kiloji 7 ɗo e liduɓe so dari ɗo wi gonɓe liduɓe nana
o wulli kanko Abbas ɓe ngari no gonnoɗo jorbol biyete Samperoji o ɓe mbi so woni jorbol omo jogui hande ñamanajo biyeteɗo satiki o ewnoto ɗum nela neɗɗa o wiya Sampereji tanum e Maridia Abbas ne wayire noon Abbas wulli en nani kilo jeetati Allah wi summa anzala Allahu sakinatahu ala rasuli wa ala mu'minin wa anzala junudan Allah wi jippini konuji lam taraw haadi on jiyata ɗum en hoɗɗum malaikaji wiyama malaikaji jippini ñande wolde hunayni won wiɓe ko sappo ko ujunnaji joyyi malaika won wiɓe ala ko sappo e ceegom ujunere malaika ɓe kaɓaka noon ɓe jippi tan pour ɓe cusna ɓerɗe julɓe ɓe kono ɓe kaɓaka habrama gorko goto koye hefereɓe jeeyano omo haalta qissa o o wi lammal tagayna nahanu wa ashabu rasulillah minen e sahabaɓe nelaɗo Allah nde min kawri min badde pelet ñalawma hunayn lam yaqumu lana halba shatin ɓe daranaki min fodde ɓiranɗe mbeewa min badde pelet fodde ɓiran mbeewa taɓe ketti jeesaɓe min dewi min keedi jeesa min keedi caggal min diddi pelet min jeehi falamma laqinahum ja'alna nasuquhum min coggibe fi asari cagle mabbe hatta tahayna ila sahibil baghlati min jerdibe hamin gaddibe do jom ba putti ganewdo fa idha huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko nelal Allah wondo min tawi don indahu do makko rijalun bidun wujuhi min tawi don worbe danebe ranebe jeese yod min jetti be ndi sahatul wujuh jeese bawli aywa irjiu lutude o wi min dog ben waraki bu aftafra keri ciagal min diddimi woni malaikaji di wiyama malaikaji jippidi nyande wolde hunen di wiyama e badi kalaji bodeji di baddi bam pucci caaji bam puccuji caaji e baddi dum don be ngari wiyama nyande nde don walde kebe dañi e den walde ko hay goto anda be dañi fodde ujunnaje jeegom debbo e cukalel be koni fodde ujunnaje jeegom hakkude debbo e cukalel ko be koni tan e kalan kay dambiri walam taga ghanimatan a'zamu minha ko be bami hamede ko habeede ko be meeda nanje gangal burgal ngal don mawnude sabu be nani gelori ujunnaje sappo di ngeloba be nani dammiri ujunnaje nogas e nay dammuwol walla ni sabawa won wiibe ko nogas e nay ujunere ngeloba dammiri kam hay gor wawa kalkinde kebe nani fa kana fiha ghayru zalika won goddum ko wana dum be kebi hen wiyama non de be poli hawazin en hande hawazin yumma halimata ay ben jeya halimata saadiya de no men ko be gete hawazin en ben nelaado hamno ben kabano hunayni nelaado wi jebe jodo do kanyum wi fay nokko ni wi daifa o wi galle de yo badde nokko ni wi jiirana haw arta be payi don haare wotere be jiirana be payi don galle de fo haw arta nana sallallahu alaihi wasallam ummi to daifa arti o fandi don hawazina en leñol hawazina en gol de wonno ko bandi ko en ko kanyum muyni nimo o sali feccude galle de pour be ngara fodde balde sappo e tati pour be ngara nelaado woni feccude galle de do feccata galle do ndeke bandi ko debbo mum muynidi e yumma halimata ene don ko yubbi halimata saadiya debbo ene hen ene man haaldum to burdi to o wiya ka annama siba uhida cikara ndagu wonti kurtungu hakke no nelaado mujjirani mo nyere hen an to hamsi an to yani nan to wa kana fi sabi ukhtu rasulillahi min ar-rida banum debbo nelaado Allah to bangi muynam on ko bi halimatu saadiya nelaado yaafimo teddinimo nawtimo to yimbe makko woni sababu o kono kambe sahababe e be jarjamo kanko debbo o e be jarjamo o bade sese min ko mi banum debbo annabi mon o de bi holton mi ne muynidi o bi be goppimo jamdin seedo be gaddimo ha yeso nela sallallahu alaihi wasallam e bimo odo wi ko bane debbo e onon muyni so halimata saadi nelaado wi hol dalilu o wi dalilu ko mi meedi mbodi jettuma ado woni cukule nganta me wala nelaado wi ko gon andi gandowo e so mu yetta muynowo jettiteedo ngata anda ngari ene muyna on ko ana cukulel am fi mo wana cukulel nelaado teddinimo woppimo o hooti non to yimbe makko haalan dumen nelaado no wadirani moni e teddungal ngal nelaado wadini mo ngal
woni o so busari astem wudere en kanti rewbe rimbe ngotti horbe makko on saha wa halane koy ko dum woni sababu kambe koy mabbe softude artude nelaado Allah nyaagaade bele nelaado ne yaafobe de be ngari ko qalu ya rasulullah anta khairun nas wa abarrahum an buri muddude yimbe fof an buri dumen fof diggude fardudu alaina amwalana wa ahlina e min jidi tottita min jawlel amen e min jidi tottita min rewbe amen cukolon amen nelaado wi inna khairal qawli asdaquhu ay kongol buri muddude kongol fof burgol gongude kale gonga tan jodi cubade ma jawdi mondi ma sukaabe monbe ma rewbe monbe ko cubidon bibbe mon nani jawdi mon nani rewbe mon nani kala hen ko cubidon mi tottidon ko heddi ko heddo do be ndeji ha boy be bi dal menen min ganda he ko buran min bibbe amen de min jidi rewbe amen be min jidi jawdi amen de min jidi min ganda he ko dal ko buran min min bawa wiide ko dum do buran min fofo min jidi nelaado wi mo joni wadde kale min kala ko jeeymi e kala ko Abdul Muttalib ko jibini jeey dum mam totti do kala non ko heddibe jeey mami nyaago so debi tottiron tabani min kawala mbawmi min non ko jeeymi fof e kala ko yalti Abdul Muttalib ko jeey mami tottiron dum kam onon jeey ko amma ko he sahababe heddibe jeey ko mami nyaago be sebe jeebi sebe jabani ala ko mbawmi on saha nelaad Allah haalani sahababe heddibe kala ko wonno e juude mabbe goto wi min belama ko jidda ko dum min jiddi tottiti sabu debbo woni wa anzala junudan lam tarawha allawi o jippini konungu on jiyata wa azabal ladina o lefti ben kafaru yeddube wa zalika aynanu debe jeygol dum do jazaa'ul kafirin woni jubdi hefere amma yatubu Allah min ba'di zalika caggal dum don Allah jabani tubu buya ala man yasha'u ma haji jabande fum Allah jaban dum tubu buya anani wallahu Allah ghafurun kanko woni jafotodo rahimun jurmotodo ya ayyuhal ladina amanu ehe modon gomdin be Allah innamal mushrikuna najasun ay heferebe ko sobeji der mabbe wada ka bark fala yaqrabul masjid al harama orabe balla suudu Allah hormanteru ba'da amihim haza tagal hitande mabbe ndedo tagal de hitande jeena bir ko nelal Allah so dum benni hangal ay kefere goto hornan makka sakanata jumaa wa in khiftum so tawi kuldon aylatan ko basal nde wonno ko kambe hefere be gaddano marchandise aji e der makka so ta Allah yusa tawi ko dum kuldon fa safa yughnikumullahu ma alla aldinon min fadlihi buramu insha sa welama inna Allah non alimun kanko woni gandudo hakimun nyenyudo e golle andi hay to bange sharia eden jangi kefero na tajuma wana so wana e sharbi goto taw juma ka wonko boni son kura one boni demba gaajo kanyum wawi kura ko kefero baawdo kura ala wuri sona kanko ala sagona juudo nadde makko non so borni padi yeyo bortu walla goddo baawdo no wodi kono non kanko buri wawde kadi o manas kanko buri wawde pentirde nata pentiran en kono yo julbe gonto non hada makko wadde ton o way sofde ton wala nyaawore ko so wi bortu ba ko sofa mi weldo bol tare bol do juma do jora yi nde won kefaral goto tubakal arno do e pour affaire juma ka nde mo hebindir juma do dum do balkel do simmo e be baddon asru ko ma wodi babirabe gummini mo ya sala mais ala hakille ala fo gennil quoi kefere ala nyawar ko haalante tan ay sa yo mara don ko kanko kambe ji alhaali o ala sago ara kono non yo julbe jeew alhaali makko so tawi wonnani ko jaaka yaltu yo yaltu galle yaltu jumaka inna Allah ka alaymun ko gandu hatimu nyanyudo qatilul ladina kabe ben la yu'minuna billahi be ngomdinta Allah wala bil yawmil akhir ngomdinta nyalama cakkitir wala yuharrimuna tawakkarminani ma harrama Allah ko Allah harmini wa rasuluhu ko nala Allah harmini karminani sangara karminani ko boni ben don kabe e mabbe wala ya dinuna taw ngadoraki dinal haqqi aada gonga taw jogaki aadi gonga addi dina ko aada dina ko aada be ngadoraki aada gonga badani dibe ngo jogaki dina ko don di aadi gonga l'islam be ngadoraki on dina min alladhina e ben utul kitaba be ganduda ko rokkabe dokkanobe deftere yahudiyan ko be annasara en kabe mabbe hatta yu'ul jizyata habe totta lempo amon lempo de alaman
hitaade fof ɓe totta lempo an yadin taw ko jungo tawa kadi eɓe ɗofti tawa tottata neɗɗo nawanam ala ɗum ala eyyo ko an addata ha toon totta gaadi o totta imam o heɓe alman o taw jungo wa hum saghiruna taw seɓe keɓa tawa kadi eɓe koyna wa qalat al yahudu uzayr ibn allah wa qalat an nasara al masih ibn allah Allah wi uzayru yahudiyankoɓe hono zifuji ɗi ɓe mbi uzayru ko ɓi Allah an nasara en catholique en ɓe ɓe mbi isa ko ɓi Allah holko woni sababu ɓe mbi noon wiyama ibnu abbas o wi anna uzayran kana fihim uzayru koye maɓɓe wonduno wa kanati tawretu indahum on saha eɓe jogii tawreta wattabutu fihim keesuji ɗi eywa e kamɓe jogino ɗum fa adau tawrata ɓe jeebi tawreta o wa amilu bi gayri l haqqi ɓe matti jogade diine mo wona gonga fa waga allahu anhumu tabuta ɓe farafa allahu anhumu tabuta allah ittani ɓe kees o e juuɗe maɓɓe itti ɗum ɗon wa ansahumu tawrata allah yejjitini ɓe tawreta ha laaɓi wa masahaha min sudurihim allah momti tawreta e ɓerɗe maɓɓe nde wonno koɓe huɗaɓe fada allahu uzayru aywa uzayru ñaagi allah fada allahu uzayra fada allah uzayru ñaagi allah wabtahala ilayhi uzayru yangi anen lorli kiniɗo allah an yarudda ilayhi tawrita allah yo artiran ɗum tawrita fa baynama huwa yusalli mubtahilan ila Allah kanko uzayru omo dari omo lorlikiniɗo Allah tan nazala nurun min as-samai tan annori ummi asaman fa dakhala jawfahu naati e nder fulkuru makko fa adat ilayhi tawreta artema kono wonirno ni fa azina fi qawmihi o yeeni e yimɓe makko wa qala ya qawmi o wi yimɓam qad atani allahu tawreta allah addani kam tawreta wa raddaha alayya allah ruttani kam tawreta fa allaqu abihi ɓe jogiti e makko kanko uzayru yuallimuhum omo janginaɓe humma makasu ma sha allahu ɓe gonde e makko noon e rewde allah fodde ko allah haaji summa inna tabuta nazala ba'da dhahabihi minhum caggal ɗum noon keeso o telli ummi dow asaman caggal nde uzayru mayi falamma ra'aw tabuta nde ɓe jii kees o ɓe kippiri ɓe tawi toon deftere tawrete nde aradu ma kana yuallimuhum uzayru ko uzayru janginannoɓe ko ɓe ƴeewi ɗum e deftere ɓe tawi kono wiranno ko texte haydara mankani fa qalu ma uti uzayru hadha illa li annahu ibnullahi ɓe mbi uzayru rokkiraka ɗeɗo gueɗe so wona ko ɓi allah kamɓe sifuji ɗi ɗum woni keɓe mbirino ngol konngol bongol wiinoɓe isa ko ɓi allah ɓene holko woni sababu wiide ɓe noon annahum kanu ala dinil haqqi ɓeɗo yimɓe isa ɓe ɓe gonno koye diine goonga ba'da rafi isa alayhi salam caggal isa ɓamtede masalan anani de ihda wa samanina sanatan nde isa maayi duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi e hitande e goo yusalluna ilal qiblati ɓe juulanno ɓe kuccita ko funnaki waya sumuna ɓe koranno anani dey hakkude maɓɓe noon e yahudiyankoɓe ene ɗon harbun hare mawde wa kana fil yahudi rajulun shuja'un yuqalu lahu bulus kamɓe annasa yahudiyankoɓe ɓe zifuji ɗi eɓe jogino waaji gooto andi kamɓe annasara en keɓe rewannoɓe allah no feewi bonni diine maɓɓe ko zifuji gooto e zifuji ene wiye bulus ko jambaro batala jama'atan min ashabi isa alayhi salam o wari ko heewi e dantal yimɓe annabi isa caggal ɗum hankandi o haaɓi ko warata ɓe ko kanko bulus o wi yimɓe makko ɓe o wi so tawi goonga wondi koye isa enen en jeddi wannaru masirana en mborama jeygol woni wattande men fanahnu maghbununa so tawi yimɓe isa naati aljanna enen en naati jeygol gande ken fadɗaɗe in dakhalna an-nar wa dakhalul jannata fa inni joni min sa ahtalu mboɗo jogori fewjude wa adalluhum mi majjinaɓe hatta anani dakhalu an-nara ma'ana haɓe naata beele ɓe naata hatta dakhalu an-nara beele ɓe naata jeygol ma'ana wondude men beele ɓe naatda men jeygol kanko oɗo bulus amada ila farasin kana yuqatalu alayhi
faye puccu gootu ngo o waɗɗotono omo haɓe o faye maggo o wari ko ɗo wari ngu ɗo wa adharan nadamata o wayno peññinɗo nimsa ni wa tawbata o fayno peññinɗo tuubu buya ni o waɗa atturaba ala ra'sihi o ƴetti leydi o fayi hoore makko o ari to église ɗo catholique en ɓe gonata ɗo wona catholique en jogui église de o ari ɗon fa adaka wa anani o wiɓe nde o yetti nde قالوا له بما من أنت قولي أن قال أنا أدوكم بولس ويمين نونكم يغاني من بولس غنومي قد نوديت من السماء وفرندو دي فناد ويمين ندامة أمراد أسمان أنه ليست لك توبة حتى تتنثر من الدامة هنك جمع دو أسمان واندمي جمع تاكي توبو بيا سونامي وانت النصارى فقد تبت جولي نون مي وونتي النصارى مي توبي واتيتكم مي اريمودو فادخلوه الكنيسه بناني مو اغليس ونصروه بمتيمو النصارى ودخل بيتا فيه وناتي سوده سودو فلم يخرج منه سنه ونات خلوه فد هيتاد ندر سوتو حتى تعلم الانجيل وجنجل الانجيل حالاد وهنيدو نسدي وند ساي ساي نتانتا كو يمبه ثم خرج ويلتي ndo yelte ka fo be nyuke makko no moddo arda ni fo nyukoy mum wa qala o wi be noditu mi noddama anna allaha qad qabila tawbatuka mi noddama e der suudi he wonde allah jabani kam tubu fa saddaquhu kambe fo be gondinimo wa ahabbuhu be jidimo wa ala sha'anahu be mawnin alhali makko summa innahu ahada ila salasati rijalin o noddi goto yimbe makko tato yimbe annasara en be tato o noddi dumen en goto wete ko nastura goddo wete ko yaquba goddo wete ko malikan be do tato o noddi nasdura ɓe ndeyi kamɓe tan ɗiɗo o wi nasdura an noon mboɗo heptinma ɓen koye mawɓe annasara en jeeya koye mawɓe catholique en o wi an noon wonko jinmi haalandema mi yiima mi heptinima jinmi haalandema Isa e Maryama e Allah ɓe ko tato Allah ɓe tato Isa ko to Allah yummum Isa ko Allah Allah ko Allah kono noon mi yiɗa kalana hay goto deƴƴuɗo anani haalana goto sirru hakkude men tan nde wonno yimɓe ɓe ganda ɗum comme cirro ɗum ndeeƴa hoto feññi ɗum so wona natta yiide men aduna he on andiri noon ti o noddi biteɗo Yaguba o deeyi ɗum o wi an goto woni sehilam e wuuro he foof mi yiiɗa hay goto so wona an te mbiɗa andi an ka moƴƴo eywa fammin ma Isa laysa bi insani Isa wona neɗɗo wa annahu ibnullahi paama ko bi Allah kono hoto haalan hay goto hami yalta leydi ndi puɗɗa hadde o noddi goɗɗo mbiyeɗo Marikano on kadi o deeyi ɗum o wi mboɗo haalamaɗa sirru to haaltan e goto an tan ka sehilam ko jimmi haalandema anna Isa huwa Allah ko Isa woni Allah mi naati suto mi haalnama ɗum lam yazal wa lam yazal o immaki ɗo wonno o ummata ka ɗo wonno ko Allah falamma tamakkana zalika fihim nde o haali kaɗo haala kuɓi ndi e ɓerɗe mabɓe naati toon yaltata jogorani yaltuda ce da'a kullu wahidin minhum fil khalwati o noddi goɗɗo kadi goto watti kadi goto o deyde muɗum wa qala lahu o wi ɗum anta khalisati ay an mika ko an woni laabanɗumi an woni moƴƴam wadu unnasa lima allamtuka noddu yimɓe e ko mbimami ko wa amara an yadhhaba ila nahiyati min al bilad o wi an mika ariya fa Casamance keɓoya toon sa yeehi noddu toon diine nodda to wonde Isa ko Allah yummum Isa ko Allah Allah ko Allah hangol kongol ɗum fa Casamance gonel mika diwi fay Casamance o noddi biyeteɗo Yaguba o wi ɗum an argay on ari o wi wonko jinmi haalandema jinmi wiidema Isa ko ɓi Allah joni min jinmi o fektudema hedde kiidire an Abdoul Diallo fa kiidire aɗa noddoto wonde Isa ko ɓi Allah Abdoul Diallo wi way fay kiidire heɓoyto o noddi ɗon goɗɗo biyeteɗo masalan nasɗura o on Abdoul Diallo o wi Abdoul Diallo argay Abdoul Diallo wi jinmi ko jaaha paya Ndar keɓa ɗon
biya Isa ko kanyum ni woni Allah Allah ala so wana kanyum ngol kongol noddu dum ande joni o serndi o joni kam fo diina goto be jogino ko Allah be ndewanno joni o fecci wadi pecce tati en pecce tati dogata ha joni en pecce tati dogata ha yawmina haza e gonta hawru ha darga daro o do bulus o mo Allah bonni o wadi dum nde o wadi kaado hala ha pare o yalti o wadi wuro ngo fo batu o wi inni ra'aytu Isa fil manan o wi hanki jamma mi hoydi Isa وقد رضي عني او ولاما ko gommi ko وقال لكل واحد منهم o noddi be non kambe wajibe tato be hono Mika e Abdul Diallo e ba masalan anini dey hol gonno kadi e masalan Malik Dia o wibe joni mbodo jogori warde horam mi hirsa mi wada horam mi hirsa horam mi balloro dum Isa mi wada ha wela Isa sumi mayi nduppe kam so nduppe go fo med hen barkinoro be do tato hen goto fay Rome woni Vatican wonbe ton be joni Rome capital Italy hay goto nan do jodi goddo fay Udus woni Jerusalem Baitul Muqaddas goddo fay nokku god ko fo ne nodda ko woni dum ko wada annasa ilayha fatabi'u ala zalika dawafi'un pelle de cari go en daway be daway bay fatafarraqu waqtarafu be certi kanko odo bulus ha joni e be ginamo ay Jean-Paul do papa Jean-Paul do o wite ko bulus arabe be ko baba Yohanna bulus non be bietamo kala mawdo me ko bulus wite ha joni be ginamo ko tub ko mi papa Jean-Paul do kono ko baba Yohanna bulus sani non arabe bietamo ko bulus o wite ko baba ha Yohanna bulus Yohanna bulus famide Yohanna ko Isa wiyete non Yohanna be bedu ko Isa ko Isa be dum Yohanna fami odo be ni be bonniri diine catholique en e chrétien en ni boniri hay huune mojjani hen kebe heferebe lattube tewal ala hen heferebe tan so be burani be bande kam kebe don tan ne kefer catholique chrétien dewo jam fo heferebe tan ala en mojji dem faandu e kum faandu fo ko bikol layeteri ala fo boy dum woni waqalati yahudu yahudiyan ko mi uzairu ibnullah ko bi Allah waqalati nasara almasihu an-nasara bi almasihu muhammad barke o hono isa ibn maryama bi ibnullah ko bi Allah zalika dum do qawluhu woni kongol mabbe bi afwahihim e kunul mabbe la mustanidun lahum e be ngala tumnor gal wonande dum yudahiuna ebe nanda ebe nandi dina qawlal ladhi e kongol ben kafaru yeddunobe min qablu ko adinobe e rewde babirabe men be do ne ndiwi ko babirabe men qatalahumullahu yo Allah hudbe anna yufakuna holno be pirtorte ga gonga ga dido dalilaji peñi Allah wi beedo ittaqadu kambe ne be jogitinoma ahbarahum andube mabbe ruhbanahum e rewobe mabbe Allah hay enen sen bayi non tan ko non hay enen de sirani de sabu joni a wi en neddo Allah wi pourta ceerno kaari non wi nyanden ka a wi ama Allah wi biya ceerno kaari beran ka dayr Allah ne haale ada haala neddo wana enen joni nati rewde Allah ko dum janguden wana jangude so juldo yi lewru so julbe ji lewru julbe fo yo tungu hen yo kedden tan pofta kono non enen keddiden ko wonde sa yi so wiama joni hay so ko hoore fon do gonda do so wodi nanede wiyaade lewru yiyama do ma telefina bange goddaade namdo bele ko gonga anta wana jul a wana asemta ya wana julde cer an ko cerno ndewata ala wani Allah so cerno wi hana julta an ka wana juldo i cerno kay cerno ju dewal Allah kay cerno jiida diine e cernaji jiida ko haaji mum cernaga ko bangi mum jodo so tawi a jaggiri cerno no beedo nangiri odo buuludi a wontide an mabbe ko gotum kala ko beedo biibe be mbada enen niski so cerno min biiri to en barko majana wadi hen a enti kasi haydar godum wala haydar so cerno wiibe yamar ko bonta wadi a enti ende kasi so dawru yama tan en harmi horte walla harmani in lewru yama biira an cerno kaari juulal mi julta ko wonni may cerno kaari mayde ngerji ma ledda gas mayde ngerji cerno koy gasgel lelne hay gon ala nyaawal
hay goto nde ala sirade de ay gandata ceerno yo hoore mum andata koye haqiqa woni ko ma leɗɗe pawe e dow muɗum yimɓe koota ɓen gandata so tawi koye haqiqa gonɗa walla koye fone waɗi i on ceerno sir ɗum no walli ɗum ceerno neɗɗo hoto ɗum diine ma kam ceerno hoto jarani haydara so tawi tan kay julɓe mbi jii anani ceerno wat ceerno kaari yoto min taƴata ceerno kaari taƴani hikka no min mbaɗini ceerno kaartene wi julde ko ɓaawo janggo ɗum ko haala lewru kadi yiya takkusan pourquoi ɗum tan addana min woppude walla ceerno kaari wi lewru yaama telmare min taƴ ala ko dalil yo ar tan so dalil min taƴat so tawi min taƴani gasi kono minen de hankkandi dal min puɗɗima ko min peltini yettinoyi ñalamo ceerno a yaɓɓi sari kay wima ko hayso ko heddi edde nange mudde fodde minute so wiyama lewru wiyama taƴat so tawi korko wonno so wiyama lewru ma wiyama a jaggitan ɗum ala wonde hankkandi ko min jettinoɓe tan min jettino min jokkira wuuɗa men min jokkira wuuɗe ma a yaɓi binde ele an wona almudo a yaɓi binde ceerno sa wiyama lewru yiyama kay yiɓeɓe ada ko julɓe hono ma en a gonɗen tan ceerno jaaha koddi ko fenande wona gonga a faami ɗum ala jokkide woni kay jokkittake ɗo hoore fonde meeɗi julɗo takusan hoore fonde julɗiɗo korka takusan ɗo ngoɗo wuuro juuli takusan julde addano ɗum ko nden kallu ko to raneru toon otoji giwrata gummo Dakar giwra Wourossogui gatta ga yimɓe ne dawri ɗo korka babiraɓe hoore fonnaɓe bamum aytata miñilen ɓe ceerno Hamidou ko siigi wiyete ɓen ene gummi Dakar gari ha reneru otoji ɗi ɗon futoro tawi ɗumen jii lewru gari naati wuuro ngo takkusan jettiɗo ne jettiɗo takkusan tawi yimɓe koori ine nde min jii lewru hanki ɓe fayi gala ceerno ɓe kala ceerama taɓande fiya imi taƴi ko ɗum saɗi noon saɗi haydara sohlade koɓe julɓe keɓe hooroɓe ɓe mbi jii lewru en taƴi il faut kono joni e mbawno wiide ɓe jokkiri won maɓɓe puyo fuma saɗi jaɓata pummilgal ngal tewi fummi e aɗa andi ko julde ko pummanta wona gonga ceerno rewetake ala rewete ko Allah ceerno ñemtinte ceerno rewetake ñemtinte so waɗi ko moƴƴi eɗen ñemti so waɗi ko boni gon paama ko wonat ni foti o wona Allah rewete ko Allah on woni watta ko boni walla ne annibi denaɗo o on kay watta ko boni ko Allah wiyen ndew mum in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni ko Allah wimo noon eɗen janti e ɗum so Allah wiyano noon e mbatta mo wiya ko noon o on rewetake ñemtinte so waɗi ko moƴƴi eɗen ñemtina beele enen mbayno wayni ɓe moƴƴen so waɗi ko boni goppen ɓayen ko moƴƴi neɗɗo rewetake rewete ko Allah ɓeɗo waɗi ɓe bonen ko rewte wona so ari wi noon a borata ko yimɓe joguitimaɓe ɓe ara baban keɓe Allah ɓe min dunillahi ko wona Allah eɓe dangna ko harmi eɓe karmina ko dagui wal masiha bana Maryama a faami ɓe jogitima Isa ɓi Maryama one ɓe mbi ɗum ko Allah te wama umiru ɓe jamirano ko to tawreta e linjira illa liyabudu so wona yeɓe ndew ilahan deweteɗo wahidan goto la ilaha kanɗo e rewede e gonga ala illa huwa so wona on Allah subhanahu senade wodanimo kanko Allah amma yushrikuna e ko ɓe ndendinta e Allah ko wona Allah yuriduna ɓe muuyi hen an yudfi'u ko ne ɓe ñifata nurallahi shariyaji Allah e dalillaji mum ɓe ñifira ɗum bi afwahi ɓe kuɗuɗe mabɓe wa yaballahu Allah non ne sali illa an yutimma so wana feññinde nurahu annore mum walaw karihal kafiruna hayso hefeɗeɓe beelata walladhi kanko woni on arsala rasulahu nelɗo nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam o neli ɗum bil huda e peewal wo dinil haqqi e diine gonga li yudhirahu ha o tawna diine o ala diine diineji kullihi dendagal mumen walaw karihal mushrikuna hayso rewoɓe jaleŋeji beelaka Allah wi kañum waɗata noon tawɗo wi noon koko wonata sadagallahu al azim